Kaw Mamou Dia, a salminaama, a juuraama. A ñaaganaama Allah moƴƴere. Dramé. Kadi a weltanaama. Kadi min mbeltiima ko mbaɗtaa ɗo ko. Nde wonnoo neɗɗo waawi waɗde ko anndi. Goonga. So a waɗii ɗum ɗo, mbaɗɗaa ko ko ngannduɗaa. Kadi mbaɗɗaa ko tawɗaa, cattuɗaa, tawɗaa. Jooni noon en ngari e kaɓirɗe ɗe. Mbiɗa yiɗi naamndaade mo ɗeɗo kaɓirɗe. Geɗel heen fof cifonɗaa ham holko ngel woni. Kaalnaa ham holko ngel woni. Nde wonnoo en ngarii e ñeeñaagu. Kaalanɗaa ham geɗe sakkeeɓe, mbiɗa mi haala geɗe sakkeeɓe, geɗel heen fof mi suuta bannge mum. So mi naamndaama geɗe sakkeeɓe, mbiɗa waawi haalde sabu ɗum ko ɗum tawmi. Aan noon ko naamndotoɗaa ko, ko ɗum tawɗaa. So a naamndaama, naamndoɗaa ko ko ngannduɗaa. Min naamndimaama ɗum ɗo, kaɓirɗe ɗe ɗo, kaɓirɗe heen fof, cuurnaa min geɗel e geɗel, geɗel heen fof kaalnaa min ko nafata e nder cañirgal. Ɗum noon, bisimilla ma, kaw Mamoudou. Debbo ñeeño Hammadi Abaata Jamma wiyete Mbaara Mbillo cukko mo anndaa joote ɓoggol joote anndaa galle baamum. Mariata Ceedol Darame, mi weltanimaama. Ko naamndotoɗaa kam ɗo, naamnde kam ko ko nganndumi. Ɗo ɗo ngonɗen atelier o, c'est-à-dire ñiɓal ngal e hoore muɗum. So a ndaari ñiɓal ngal, han? Ɗee ɗo leɗɗe ɗe, leɗɗe dariiɗe ɗee ɗo, ɗe mbiyetee ko naatirɗe. Naatirɗe. Eeyi. Avant tout d'abord, so tawii a wonii maabo, walla ko mbaawɗaa wonde fof, so tawii a ñiɓa ñiɓa, ngal ɗo ngadorɗaa ñiɓde. Ngal ɗo ngadorɗaa ñiɓde junngo ñaamo. So a gayni, pawa heen ngal ɗo. So a gayni, pawta heen ngal ɗo. Duttoɗaa ngarta e ngal ɗo. Wadde ɗee ɗo mbiyetee ko naatirɗe. Naatirɗe. Ɗee ɗo mbiyetee ko jaltirɗe. Jaltirɗe. Eeyi, min mbiima noon. Bon, ɗee ɗe mbiɗa, ɗe mbiyetee ko ɗaawe ɗaawe. Ɗaawe ɗaawe. Ɗaawe ɗaawe wiyetee. Ɗaawe ɗaawe wiyetee. Iyo. Ngal ɗo leggal, ngal wiyetee ko teelnde. Teelnde. Eeyi. Ɗum ɗo ko njiiɗaa ko, wiyetee ko sankaame. Sankaame. Eeyi. Ɗum ɗo wiyetee ko enɗi. Enɗi. Iyo. Ɗum ɗo wiyetee ko soyru. Soyru. Iyo. Ɗum ɗo ko njiiɗaa ko wiyetee ko kalasal. Kalasal. Eeyi. Ɗum ɗo wiyetee ko lappirɗi. Lappirɗi. Eeyo. Ɗum ɗo noon wiyetee ko kaccarewol. Kaccarewol. Eeyi. Tigi. Kono noon ɗum ɗo ko niire. Niire. E nder niire he, ɗum ɗo wiyetee ko sawru niire. Sawru niire. Eeyi, kono noon ngol ɗo loosol ngol njiiɗaa, ngol wiyetee ko nebbol. Nebbol. Eeyo, ko nebbol wiyetee. So en njaltii toon, bon, ngaren ko wiyetee ko cañirgal. Cañirgal. Innde dolnunde nde wiyetee ko cañirgal. Mais hade men yettaade toon, ngal ɗo leggal ngal njiiɗaa wiyetee ko kandal. Kandal. Eeyo. Bon, haa noon wiyetee ko cañirgal. Cañirgal waɗi ko sekko. Waɗi domere, waɗi gayi, waɗi bamɗi, waɗi keɓɓal. Sekko, so woniino hanki sekko, parce que sekko aduna wonde ko sekko gawƴe. Ko gawƴe feeseteno. Caggal ɗum, aduna ne yaha ene waylo, waɗa kewe ngari, leɗɗe kewuji ngari, watti waɗeede kewe. Bon, caggal kewe ɗe, jooni woni sekko jamndi. Bon, nde wonnoo sekko gawƴe walla kewe nde, nden cañirgal humete. Wadde nden kewe ɗe so peesaama haa gasi, a addat kadi loosi ɗiɗi goɗɗi, takka heen. Ɗin kadi mbiyetee ko nebbi. Nebbi. E nder nebbi he, aɗa jogii gaarawol ma tiiɗngol. Taw ko gaarawol e ma nde karlangol. Aɗa haaƴa ɗum e nebbi he. Au fur et à mesure, so a haaƴi gootol, ngadda kewal kadi pawa heen. Kadi kaaƴa gongol, ngadda kewal pawa heen. Ɗum woni humde cañirgal. Bon, ngoɗon sekko noon so ari, woni waɗe ɗo, ɗum woni ko wiyetee ko domere. Ah, ɗo woni domere. Ɗo woni domere. Kono noon ɗum ɗo, ɗiɗo loosi paliɗi ɗo ɗi, ɗiɗo mbiyetee ko gayi. Gayi. Eeyi, ɗiɗo mbiyetee ko bamɗi. Bamɗi. Eeyo. Ɗum ɗo noon wiyetee ko keɓɓal. Tigi. Wadde ko domere, e gayi, e bamɗi, e keɓɓal, ko ɗum renndata, wona ko wiyetee ko cañirgal. Cañirgal. Tigi. Donc, ine nde so wiyaama haa gasi, on tuma lappirɗi ɗi mbaɗe heen, ko lappirɗi ɗi jokkata ɗum e teelnde nde, jokkata ɗum e ñiɓal ngal. Voilà, donc so tawii en mbii niire, en kaalii kaccarewol, wadde en kaalan jaaɓirɗi. Ɗum ɗo woni jaaɓirɗi, ɗum ɗo woni ko yaɓɓetee ko haa mbaawa seerndude ŋaamde nde, mbaawa sornude heen ɗaldugal ngal, ngal yaha haa ngal arta, wona nanel hokki ñaamel, pour mbaawa waɗde ko wiyetee ko lefol. Wadde ngal ɗo leggal ngal ngannduɗaa, so heen ndemdiiɗo kalato, ngal wiyetee ko ɓuhal. Kono noon, ngal ɗo leggal wiyetee ko taggorgal. Taggorgal. Eyyo. E nder taggorgal ngal, won loosel nene heen jaggi lefol ngol, hakkunde taggorgal ngal e lefol ngol. Ngol loosel wiyetee ko reereeru. Reereeru. Reereeru ngol wiyetee. Voilà, jooni noon ɗum ɗo wiyetee ko ɗaldugal. E nder ɗaldugal ngal, ene waɗi loosel. Loosel ngel wiyetee ko toxñorgol. Toxñorgol. Toxñorgol jaggata korwal ngal. Tigi. Est-ce que faamniima? Faami. Voilà, donc ko nii wayi. Kadi ko ni woni maabagu. Ko kadi ko ni woni ñeeñagu. Wadde min calmini noon, min njuurima haa fii feggere. Kala ɓii ñeeño walla kala ɓii ceñoowo to ngonɗa enen ngondirɗa. Kadi min njeerimaama e ñalawma hannde o. Woni ñalawma Mama Racine Demba Coumba Maram. Vraiment, ko mawɗo mo ngannduɗaa, baɗɗo ñalaande. Non seulement minen min ngardi e makko ko mbaadi ceñirgal. Goonga. Kono noon ko mawɗo juulɗo. Ko mawɗo karasire. Ko mawɗo moƴƴo. Ko mawɗo jambaaro. Ko mawɗo jokkoowo leñol. Ko mawɗo gannduɗo diine makko. O suddima leppi leydi, yo leydi sudduma leppi teddungal. Goonga. Ko neɗɗo mo ngannduɗaa hannde so tawi haala makko nanaama. Kadi ko neɗɗo mo ngannduɗaa falnde nde haa fii feggere. Mi haalaani hunaare.